Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama fo yurama jarna ma kala ko tido fedo saydo seddo barde ka hande do mercredi 2 juillet 2025 8h50 heure de Conakry, même heure du côté de Maliban, ça c'est dans la préfecture de Djougé. Merci. Musidɓe yiɓe no faamiɗe noon fi ko fendi kon haɗa ko piiji seeɗa on e yeddo fimum ɗo ko adi ko taw ko fi congrès national on ka IFDG waɗa on le dimanche prochain ɗum ko alata ara oɗo 6 juillet 2025 hayno laati si allah wonat ɗo laamiɗo goto on jaaɓi sabande maɗa honno haɗa ko justice o woni ko newnan IFDG yoɓe waɗ congrès si justice o newni IFDG waɗ congrès ministre jo inni congrès watta haɗa ko haala justice o jokkete ko sabande maɗa wattata haɗa ene heeɗe jogiti wonandema ko congrès on no laati e dimanche allah wonat ɗon laamiɗo goto on jaaɓi par ce que ko justice o laami jama foppete muɗum e nder leydi wona ministre jo lamato justice o ko justice o lamato ministre jo donc haɗa si allah on jaaɓi e dimanche ara oɗo e waɗa congrès o inchallah sabandema ɗum ɗon tippuɗo e muɗum haɗa mo kala koye wakkilo waɗa ko wawi ko fiya ɗum ɗo wawa latagol le dimanche prochain haɗa noon han janggo e alkamisa ko ñalande congrès ji buy mo allah tawni fédération IFDG Sierra Leone on ko janggo woni congrès mabɓe ɗum ko pile 13h ɗum ko ɓeyta ɗo Christchurch ɗum ko Paden Barrows Gambie kamɓe kadi ko janggo leyɗe kadi buyno woodi kamɓe kadi ko janggo si allah lanɗo laamiɗo goto jaaɓi eɗen turi allah la ɗum piiɗiɗi feƴƴa jaam inchallah haɗa ɗe sellira e si feƴƴi ɗo ka toujours musidɓe yiɓe sengo ka fewni kon ka politique haɗa remaniama ministériel waɗa e ɗe balɗe ɗo no gasa hannde ha janggo si allah walan ɗo jaaɓi tendugol laamu ngu au niveau du gouvernement haɗa poste ministériel ji buy seɗen ko famuɗen ko wawata ɗuytidirede créé poste ministériel ji kadi buy fino woɓɓe kadi hiɓene gueɓal ɓawi ɗon andi haɗa créé ko poste ministériel ji ɗe ko fi satisfait go yimɓe ɓen tawata fiya ɓe wawa maintenugol ɓe wona wonda e CNRD on donc haɗa ɗo kadi wawa e waɗagol leydi ko wiyete kon dameji molnaɗo waɗana leydi perdi molnaɗi fi honnu par ce que wona ñamudu jawle ɓeyda dépense ji ɗin ɓeyda frais ji ɗin e nder gouvernement on tawata vraiment haɗa ɓeydina jama on frais surtout fewnuga crise o woodi ɗo ministére ji siɗi ɗuuɗi ɗi pandi e leydi ndin ɗum ɗo foppete waɗade bureau ji waɗane yimɓe ko otoje waɗane frais ji waɗane piiji haɗa e avantage ɗuɗa kono ɓa haɗa kono woni koɓe faalira kon haɗa o natande voir haɗa noon yimɓe buyunoɓe yurɓe sengona ka IFDG yurɓe ka média ji yurɓe ka syndicat ji wonɓe yawɓe tawtuɓe tomɓe donc haɗa buy wayatinoɓe ko ministre e nder ɗo saƴere donc haɗa so yoyi nawi waɗo surprise ma ɗum ngal ɗiɗan fima téléma gonɗon sengo voilà e musidɓe si feƴƴi ɗo ka toujours fi ko fendi ko nder leydi menni ko fatanema o course ko ari laguine ɗo tatano warde sukaɓe hande hewɓe haɗa yiiɗe balɗe ɗo tele wona ka belega e yi kalum e yi kadi dixin hanki e yi kadi nokkede buy ko tawata haala ha Matam on tawata yimɓeɓe sukaɓe no mayde moƴƴa noon donc haɗa en tori jama meɗon wadde gomo kala ɓiɗɗo mum on sensibilisation kadi waɗe ko molana e sengo julidaji ɗin e sengo lieu public ji ɗin ka atayaji ɗi yarte ton e nokkoye fof kala sensibilise sukaɓe batanema o ko woni wadde jama on ɗo par ce que min kamɓe woni frère Sierra Leone ɗo mi yi e yimɓeɓe no fima course mi yi wonɓe fimude ɓe o tan pour mi yiyaɓe fima ko mi yi fimoɓe no dari nokku goto haɗa ɓe lerde ɓe dimboto ɗon ha ɓe liiƴora aynayi lekkum kono ɓe yanata e mi ɗuɗana ndega ko ɓeyta kadi ɓe mayitata ko kursuwari ɓe kono e anda ɓay piiji ɗimo kala kono haɗa ga ko woni yide yimɓeɓe fimaɓe ɗum ɓen mi yiyaɓe ɓe haɗa koyɗe maɓe ɗe temma haɗa ɓe tuuni ɓe ƴewata kal lotade haɗa kadi ɓe sonka tun ka ɓe yaadu haɗa ɓe ɗaɓɓa mbuuɗi si haaji maɓɓe yani e mbuuɗi so ɓe yiiɗi ko honto tigui ɓe sori ɓe faalama fimude ko gollinɗaɓe o ɓe gollay tawata ɓe ala probléme fi ɗum ko satti o satti ɓe golla mbuuɗi maɓɓe ɗin fuuɗi fimeta kon donc no haɗa ɓe yiwde ga kono haɗi o waɗi ɗo haɗi mi nanade télé ɗum ɗon enen télé wona leydi ndin ga par ce que mi tawi ele wona course ko télé wona ɗeɗe ga adanande nde inde muɗum donc haɗa jama meɗen woni tori jama on ayintugol toon ɗe wattanayla e yimɓe ɓen toon waajo jama o kadi fiiɗe ɗo o probléme ɗo fiya ɗum ɗo wawa sauvede surtout gouvernement o daro moƴƴa fiya ɗum ɗo wawa accude inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh haɗa ñalle jam